ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo. assalamu aleykum mon yeɓiyankoɓe Windere TV min calmini noon kala e kuuɓal en gartiɗo hannde émission meɗen Wulago Jamma. Wulago Jamma accittake e goto ina waɗana on ɗum Sara Bal walla mbiya Dieynaba Thierno Abou Seydou Mamadou Kadia Dikel Famar Halfi Hammar debbo sen soɓe rewo jajaɓe. hannde en gartiɗo e émission meɗen Wulago Jamma accittake e goto. hannde gadduɗen ko toɓɓere ko fate réseaux sociaux ji. so wiyama réseaux sociaux ji noon machallah ko heewi nan nder manam toɓɓere nde ko toɓɓere yajde en wodat tan hannde ko ittuɗen hen ko heddi ko kadi goppen ha gongol par ce que en mbawa gaynuden e nde yaaji. hannde gadduɗen koko fate whatsapp noon yimɓe fof ne gandi machallah hannde ko hunde nde ganduɗa ko ɗum tan yimɓe kutorto. so wiyama réseaux sociaux ji ni ne yaaji mais whatsapp o kam ko on hannde yimɓe ɓuuri hutorade. donc hannde ko hen jinmi garen kalten hannde koko fate groupe aji ɗi. aɗa gandi hannde groupe aji hannde kam ɗum hannde mbaɗa wawi widemo ni hannde mataw kala mo jiiɗa hannde ko groupe woni. donc noon hannde ko hen jiɗɗen haalde. kalten noon hannde noon ko nafoore groupe aji par ce que holko umminno groupe ko tahi groupe aji whatsapp ne mbaɗe umminno groupe aji ko fate golle taw jomumen ne liggodira kadi gondani ɗo gotel ko ɗum umminno ɗum. kono enen kam hannde en jii groupe aji meɗen kam mbaɗa wawi widemo mataw enen hannde en jarani on banggue. hannde groupe aji meɗen ko groupe aji tan yo yimɓe gandodir walla yo yimɓe jiitodir walla yo yimɓe jokkodir enɗam ko ɗum mbaɗirɗen ɗum. kono ha hannde kadi sa ƴeewi nder groupe aji men ɗi ha hannde ɗum ene manki. saabu so wiyama groupe jokkere enɗam joni ine jojji yimɓeɓe yo gandodir yo jaggodir yo pamodir et tout ça. mais so ƴeewama ha au fond kadi groupe jokkere enɗam o wona ɗum ummini ɗum. par ce que par exemple joni mi hokkira exemple goto tan wonande joni min mi juuma par exemple e ko wonko jinnomi neldude neɗɗo goɗɗo yana e groupe he. ɗum ɗon normalement administrateur o ene wawno waɗandemi supprimer noddami walla neldami privé yam tan wiyami aha wonko nelduɗa to hen wat feere guitta. kono hannde en jii groupe aji meɗen so wiyama jokkere enɗam hannde ene manki par ce que ɗum ɗon natate groupement waɗe yewtere on jikkari ko nanni ko on jikkari ko ɗum kadi ɓe ƴetta kadi ɓe nelda yimɓe wonɓe ɓe ngala e nder groupe he wonande yo tin aɗan ɗum kam natti wonde jokkere enɗam. ɗum ko goho e inconvénient groupe. ɗiɗi neɗɗo natat ene salmina par exemple joni won gonnoɗo lesma wonmo tawɗa ɗon sa salmini on a salminani heddiɓe jagguira ɗum goɗɗum jogonoma hen walla kañumen nen hankkadi mbatta nadde tawa innata indema te tawa an mbaɗirɗa noon tan wonko jiɗɗa haalde ne jojji a wawa wonde noon aɗa salmini groupe foof. normalement mo tawɗa ɗo noon tan sa wi salamu aleykum walla mi salmini kaari mi tawmi ɗo heddiɓe kadi aussi nana nder par ce que salminago groupe kam nawri kala gonɗo e groupe. kono noon ɗum ɗon kadi ko inconvénient e groupe aji meɗen hannde e goɗɗum nan nder groupe aji ɗi ganduɗa hannde ummini ɗumen tan ko maala faabo te jarɗen hen ko jokkere enɗam walla tamiraɓe kaari te aɗa andi ɗum ɗon normalement gandodiral e jaggodiral foni foti wonde hen e jokkere enɗam. kono ɗum ne manque meɗen. jiɗɗen wiide kadi caɗele goɗɗe gonɗe e groupe ko hen saahaji groupe ene yimɓe ni ko gonga ni won sarɗiji ɗi poti nanodirde e groupe aji hay sino ni so tawi wonde ko fenade yo yimɓe nandir hen tan. donc noon saahaji neɗɗo ne nanno hunde administrateur itta nanno gongol kadi itta an jaggata an koko nannuɗa ko kala ko nannuɗa ittete tawa noon ne wawi tawa waɗa respecté sardiji groupe ɗi te ɗum ɗon fof kadi koye kaldigal. jomum haalanma nodduma less wima aha en mbino kadia o nannetake donc hoto nanno jagga ɗum ɗon. mais so jomum kada nanno fof jomum ne yaltina tan an jiyata hoorema wonde ko an aɗa manqui mataw yiide hoorema e groupe walla ko way noon. ɗum kadi ene adda kadi ɗum ɗo hakkude yimɓe. donc kala ko jiiɗa ko kaldigal. banggue goɗɗo o kadi ko wonɓe ganduɗa kañumen kalata e groupe aji kono ina keɗo ko nanna fof ina jiiya kadi ko ene nana kadi jewte foof ne keɗo tawa kañumen Allah waɗani ɗumen haaloɓe te tawa noon on nana nanguira tan kaari haalata e groupe kaari waɗata ni wattanani tawa an anda situation muɗum peut être connexion muɗum wonno e ɗum ni nit walla ko way noon e ko way noon kadi neɗɗo kadi waɗani forcément tan yo haali groupe sa ala ko kalɗa walla ko jogorɗa haalde ko ganduɗa ko ala nafoore ɗum noon deƴƴa tan ɓuuri ɗum. kadi en général won haaloɓe ni ɓe ganduɗa hay deƴƴiɓe ɓe ni ɓuuri ɗum par ce que won haaloɓe ɓe ganduɗa ne kaala e groupe aji ko ganduɗa
ɗum deƴƴere ɓuri ɗum donc noon yimɓe so mbaɗi groupe jokkere enɗam goto foof ne ene ɗumini hen ko yo mbattu hakkillaji e koye men jaggodira kadi ballodira so ɗum ɓenni groupe aji nanɗo hannde mbaɗa wawi widema ni ɗin groupe aji kam ngala ko pirti par ce que so tawi wondi groupe udditama so tawi tan wondi ko sa fini tan ko salamu aleykum min calmini min juurima mi salmini kaare ɗum ɗon mbo sikki ala sens hande eɗen poti hande tolnade e moma e ɗum ɗo mo ganduɗa vraiment noddi ko goɗɗum groupe yimɓe fof jii hande won groupe aji nan ɗo way kono annama GIE ni yimɓe ene piya machallah waɗa gartam wooda ko mbaɗi hen walla wooda ko neɗɗo kewni nokkane hen walla wooda mo ɓandu mum welani ittane hen aɗa ɗum ɗon foof ko ballal donc noon ɗiɗon groupe aji hande koye ɗin poɗɗen hande wattude hakkillaji ko wona tan mi salmini mi juurima vraiment on situation kam eɗen poti ɗumin ɗum te hande sa ƴeewi koreji men ko ɗin groupe aji tan goni ɗo hande kadi won côté goɗɗo kadi mo ganduɗa ko fitina jeeya koye fitinaji groupe par ce que hande a yiyata neɗɗo goto tan fina waɗa créé groupe muɗum an sa waɗi créé groupe aɗa yiiɗi nannude hen Kumba walla aɗa yiɗi nannude hen Demba aɗa jogui numéro mum noddu ɗum aha min de mboɗo jogui groupe mani mboɗo yiiɗi naata walla mboɗo yiiɗi est ce que min wanma hen walla goɗɗum ha jomum wima eyi walla ala kono hande en jii neɗɗo créé groupe tan ko wonno e téléphone mum foof nanna hen joni an sa nanni hen ɓen yimɓe a waynaki ɗumen a anda nde jiiɗi nadde groupe aji a anditta duttoɗa kadi aɗa fela ɗumen aɗa wiya guila groupe sosa kaari haalani te an violation ko an idi wadde ɗum par ce que ko an idi nadde e nder an idi nannude numéro neɗɗo e nder groupe te a waynaki ɗum donc on so jooɗima haalani mboɗo sikki poɗɗa tan anen ko deƴƴude a faami donc noon ɗiɗon affaire uji foof ko fitinaji groupe e bandiraɓe hande ko ɗum gadduno ɗen ko gonga ni nouvelle technologie hande yaaji te ene waɗi ko heewi nder neɗɗo ne wawi yarude hen gandal neɗɗo ne wawi yarude hen e goɗɗum kala ko jiɗɗa hen dal ko namdiɗa ɗum hen fof ko ɗum tottatma kono noon enen kam yimɓe jii ko banggue WhatsApp o kam jaruɗen donc noon tawde ko toon jaruɗen kadi tinnodiren hen jonnen ɗum jamanuji so baylima kadi yimɓe baylota jaada hen hande noon kalano ɗen koko fate WhatsApp o ko gonga ni nouvelle technologie o kadi nder ko natɗa ko namdiɗa foof ko ɗum tottatma sa yaari banggue ligguey sa yaari banggue dañde gandal sa yaari banggue goɗɗum kono hande enen ko fate WhatsApp o ko ɗum kalano ɗen ko fate groupe aji meɗen hande fo yimɓe jii groupe aji ɗi hande ko fate firtinaji groupe donc noon eɗen ñen battodir hakkillaji e koye meɗen taw kadi groupe aji meɗen ina mbaɗa gartam ina mbaɗa nafoore taw wona tan mi salmini mi juurima kadi hen sahaji neɗɗo ene wiya neɗɗo a haalani e groupe a ɗum ɗo e jeemata ƴewde téléphone a ɗum less walla nelda ɗum less mbiya ɗum aha kaari mbiyata aɗa selli walla kaari holko nanguma saabu sahaji neɗɗo ne wooda ko jaggi ɗum e haajuji walla cellal ɓandu mum walla ni tawane manque connexion ɗum ɗon foof ene addana neɗɗo wasde nadde groupe bandiraɓe batten hakkillaji e koye meɗen jaggodiren kadi tinnodiren kala keɗen mbaɗa tawa kadi koye sutura tawa kadi koye nder men haɗata en jii neɗɗo ne nanno hunde e groupe tawa nanirani teyde sahaji aɗa huufa téléphone ma jungo ma meme hen wooda ko nayi walla kaala vocal ma aɗa yiiɗi neldude goɗɗo yana e groupe donc ɗum ɗon foof eɗen poti nanggude ko enen foof juumi saabu ko hepti on ko ne wawi heptadema an mbaɗen sutura pompen nodden on mbiyen yo wattu hakkille e ko waɗata ko walla ko way noon kono hande en jii neɗɗo juumat nanno hunde e groupe yimɓe mbaɗa ɗum débat toute la journée taw koko ɗum tan haalete kaari nanni ɗum on jii kaari ko waɗi ko on jii ɗum ɗo kadi itte kadi e nder groupe he ni wooda ƴettuɓe ni carana woɗɓe ɓe ngala e nder groupe he kolla ɗumen donc dal ko jinnomi hande haalande bandiraɓe ko faate e WhatsApp tan koyo yimɓe battodir hakkillaji ganda kadi groupe aji wonko ummini ɗumen ko heewi ko wona tan mi salmini mi juurima ay kadi ko wona kadi surtodirde donc noon hande ko ɗum woni ko gaddunoɗen réseaux sociaux ji so woodi ko gantini e haala he mbaɗa ñaagui yaafuya ko moƴƴi hen fof ummi koto Allah ko boni hen koɗo yam Windere TV jeeɓon chaîne moɗon mbaɗon like mbaɗon partagé Windere TV ko onon wona minen ha yeeso ko lawol wulango jamma ko wulango jamma ina bone bawɗo ina bone kadi bawaɗo holyo